annabi Musa to eto nden kam mbiɗen yo ɗo man ɗo ɗum riwayi ko deydey ko ɓeeɗo man ko ɓe mbi allahu ta'ala alam ni on woni noon bisimillah na'am derawo men ƴami haala hoddirore be umrore ɗum ɗon yaadina walla ɗum yaaday kanjum hunde fuu to ɓe mboluyiɗo modi ɓe aɗa tawa ɓe mbiyen gadran ɗo bo ɓe mbiya shar'an allah wi in takfuru on nanɓe jamol mako kam du haala entre hoddirore be umrore woodi ko ɓe mbiyata gadran woodi ko ɓe mbiyata shar'an allah wi kanko on wi huwa alladi halaqakum fa minkum muminun wa minkum kafirun allah ɗo kanko tagi en nder meɗen woɓɓe feere mumini en woɓɓe feere heferɓe mo tagi mumini en allah mo tagi heferɓe allah ɗo kam hoddirore e ɗume bo woni umrore allah wi in takfuru fa inna allaha ganiyun ankum wala yarda li ibadatihi al kufre allah wi to on kufri allah jeyniti ɗo kefera ko mon koko torrita mon amma wala yarda li ibadihi l kufre allah yerdanaki jiyaɓe mako kefera ko ha sariya ha umrore allah umri en parmeɗe en lattonoyi en julɓe amma ha hoddirore kanko hoddiri ɓeɗo julɓe ɓe bo heferɓe amran ɗo kam umrore ɗo bo katran hoddirore ta ɗum sacle non man ɗo saalo haala hoddirore ɗo na ɗum haala ka yimɓe bolwata to goɗɗo nasti kam wi mutan machine fu to hakkilay majjan ngam a tawan ko modiɓe ton ngari ha babal hoddirore ɗo ɓe bolwa ni ɓe caalo ɓe koca ayaji allah man on ɓe bolwa ɓe caalo ɓe nastata bincike amma ɗiɗi giɗmi ha mi hollita en goɗɗo on kala mo ɓe mbi mari andal fuu ha duniya ɗo na jahilijo to o waɗan hunde o waɗatande yeeso waɗay estimation mare to ingénieur jo wari ha o waɗa buwol walla ha o ñiɓa suudu ɗo se o wara o laara lesdi man o ettandi tawn o laara o wara o waɗa devis estimatif noyi hunde man ɗo noyi nde hoƴata e noyi to o waɗi ni lesdi man ɗo kam to o waɗi ni ɗo on ɓurata joɗagona walla to o waɗi ni ɗo kam ɗo man ɗo joɗatako kiito ɗum to o hunde man bo noyi nde hoccata hoccanmo bo wakkati noyi o winda o timmina o wara o wadda ɗum to ni andal o huuri kam imma ɓesdo seɗɗa imma usto seɗɗa amma ɗum yahan banni man ngam andal o huuri kanjum ɓe mbiyata alqaba'u wal qadar alqadru ɗo kanjum estimation to qaba'u be qadar ɓe mbi ijtama'a iftaraka izaftaraka ijtama'a bana iman be islam ɗo wakkati feere amani nan iman ɗum islam bo amani nan ɗum iman amma to a wari a hawri ɗo ko moye fu sey gokka ɗum manam to imana ko hawri be islam sey koca hadise jibrilu kanko wari sendi ɗum oyi an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil ahir pat o fassiri ɗum ɓe kujeji ɓernde nuɗɗingo allah ɗo ɓe ɗume ɓernde nuɗɗingo malaika en ɓe ɗume nuɗɗingo hoddirore ɓe ɗume ɓe ɓernde ɗo on ɓe mbiyatanoyi inde man ɗume iman o fassiri islam bo o wimo tuqimu salata wa tuuti zakat wa tahajjil bayt wa tasumu ramadan ɗo bo o fassiri ɗum ɓe kuuɗe kuweteɗe nden kam islam ɗo mbiɗen yonoyi kuuɗe banguɗe julde sumaye hijjugo ɗo ɗo kuuɗe men ɗe kuweten ɗo kanje woni noyi kanjum ɓe mbiyata yo ni on en paameniyam du to ɗum hawray kam kala ɗume fuu woni mana mum noyi ɗum mana ɗo ɗum ɗo bo ɗum ɗo amma to ɗum hawri ɗo kala toye fu se gokkita ɗum spécificité mena no mbiyeten allah ke jaam ko coye fu latto je muɗum feere feere ni latto en pamaniyam du to lattake ɗo man bo kanjum gaba wal qadar gaba mbiyen hoddirore qadar mbiyen hoddirore noy to gaba be qadar fu wari hawri gaba ma qadr ma o hoddiri hunde fu ndanda wa qaddarahu takdira ndiyam ɗo to oɗo jippinan o jippinanam be quantité majam to ɓuri ni en majjan kala ɗume fu o waɗa ɗum binoyi ɓe fodde to ɗume woni qaba bo qaba falamma qaba amro wakkati nde o timmini
nane ma o hoddiri jotta bo bana jotta ɗo wakkati goɗɗo on ingénieur jo wakkati o waɗatno estimation ji noyi no waɗi fuu o timi nini ɗo mbiyen ɗum noy takdir e mbiyata jotta kam noyi to o ñiɓi o timmini mbiyen qaba ko o wino o waɗango nda ɗum o waɗi ɗum timmi bo en paamino ɗum woni du to amma ko giɗmi wiigo ma han bolwen ni haala hoddirore man ni hande ɗo an ɓikkon ɗiɗon ngari mawni ɗon ha yesso maɗa an suklani ɓe jangirde maɓɓe ɓe jangi ɓe timmini ko moe heɓi ɗerewol a nani ɓe ɗon gaɗa concours babal feere ngara mbiya ɓe on nani ɓe ɗon gaɗa concours babal kasana gaɗe har ɗon goto a ƴewnake ɗum a itti a hokkimo enveloppe mbiɗamo ya waɗu ɗereji amma o yaka acci ɗum to yiɗi o noyi o habda o ka waɗi ɓawo ɗon en andi hunde fuu wakkati feere kam sey mara hamsatul wasl mara wato goɗɗo mo waɗata wasiɗa ngam to ndeyi wasiɗa tan mi nafgo to point ji poti amma oɗo ɗo garɗo ɓe garri ɓe darima nini na sey jotta kam ɗum warti embarras de choix to ɗo ɓi sobajo ma non gaɗata na sey gaɗa ɗi mbiya o kam muña kañum mi anda ɗum nanon ɗum woni a famaniyam du to yawa ɗum a ƴummake cap a yi a laaroy goɗɗo mawɗo ha hunde ɗo man a wi wala mo andete sey gata hakkilo nda ɗo ɓiɗo ɗo ɓi wayne am walla bo ɗo ɗum ɓinguel am noyi no watanmo hakkilo goɗɗo go résultat wurtake mo fasata caka maɓɓe moɓe balli do to ni on enen getten allah walli en zalika fadlullahi yutihi man yasha allah kañum tagi en heferɓe be julɓe fuu julɓe ma o tagiri ɗum ɓe madda boɗɗo heferɓe ma o tagi ɗum ɓe madda kalluɗo kamɓe ɗo ko ɓe jeeya lahira ɓe nastini ɓe yiite ɓe gurtiniɓe ma to ɓe gadri duña ɗo ɓe kuwan kalluɗen kanjum allah wi walaw ruddu ko ɓe lorna har duña la aadu lima nuhu anhu ɓe lortoto dow ko ɓe kaɗago wa innahum la kadibun kanjum allah wi inna alladina kafaru ɓe no heferɓe ɗo a anzartahum a hulniɓe a wasiɓe am lam tunzirhum ko a wasaki ɓe fuu la yuminuna ɓe nuɗɗinta ɗo daga nane hoddirore daga jawmirawo woni enen ɗo allah on waɗi en julɓe kanjum allah wi innaka la tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yasha ya muhammadou an a handititta mo giɗɗa allah on handititta mo o yiɗi to ayi goɗɗo no handitake kanda man ɗo daga jawmirawo subhanahu wa taala allah maynu en dow silama kanjum o wi tum en ndumo wigoyo ihdina sirada almustaqim sirada alladina an'amta alayhim gayril magbubi alayhim wala balin ñalde funde sappo e jeeɗiɗi ɗo ka hafarulla mbiyata ɗum zura darɗe noy nayyi asiri darɗe noy nayyi jeetati magariba darɗe noy tati keɓi sappo e goto esayi darɗe nayyi sappo e joyyi suba ha darɗe ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi allah ƴami en enen nde o handiti en ɗo en toromo tum allah tabitina en dow man ha en maya dow man ɗo kam ko en toromo tomo nder ñalde ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim gayril magbubi alayhim wala balin ya allah am tabitin min lawol maɗa ɓocingol ngol lawol ɓen ɓe a nemiɗini dow muɗum na gayril magbubi alayhim ɗo to anani goɗɗo magbub ɓe mbimo o magbub ɗo o andi hunde o sari hutinirgo nde ngam yahude en ɗo ɓe andi ɓe cali huuɓo kanjum kamɓe magbubi alayhim wala dallin bo majjuɗo nane ma goɗɗo on oɗo rewa dow on to ɓe mbi haza dal ba wigo ɗume bana wigo nane ma koko andi o fiyoto tan amma to ɓe mbi oɗo makbub aley ba wigo o andi amma o hutiniray allah on tikkanimo ngam o andi noy o hutiniray kanjum en torto gayril makbubi alayhim wala dallin kadi en kaaɗo dow ɗo haala hoddirore na ɗum haala goɗɗo wiyata noy fiyoto sakko ma ɓinguel bana tagu ɗo nde mawɓe ma kuli noy modiɓe man yettiɓe haaje man ma noy yowa ɓe tagu ɓuuray joganago ɗum noy paɗe kamɓe ma mbimami to ɓe gari ɓe bolwan ɗo bana imam maliki en ɓe en naneten sembiɗɓe man ɗo to ɓe gari ɓe jara pas en darna en dede allah darni en ta nasten ha en anda jehen noy jehen nasten jottoɗe lugguɗam ha en anda guinam mere allahu taala alam wa aleykum ssalam wa rahmatullahi wa barakatuh naam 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 naam
ƴamol derɗirawo meɗen walla timayni Allah ko o wi ƴamol maako ɗum do hala itikafu. Itikafu to goɗɗo waɗi itikafu en andi wurtata ko sey dow laru, ko ɓe mbiyata laru itikafu bo haala ñamgo, haala bana goɗɗo on yiwago ndego wawan oɗo wali ha julurde ni noon janaba heɓa mo, dole o widdoto, dole o ñaman o wurtoto o ñama, ɗo ɓe mbiyata hajatul insan, sey kanjum wurtintamo. o wi bana nder majum ɗo goɗɗo on oɗon mari ɓawo mako ɗo goɗɗo on ñewi ha nder famille mako, walla o mayrama kadi dagoto o wurtona, ñawgo goɗɗo noon be mayde kam ɗo ka pat wurtintamo, ngam ko o huwata fuu julɓe kuwananmo, ngam to o yehi na jammo o yarata, bana mayɗo bo na yonki o yarata, deydey ko o huwata kam bal mayɗo man ma wiyanmo o jooɗo ɓuranan ɗum be ñewɗo man fuu, to o toranake ɗum Allah na ɓuranan mo, présence ma kona wala ko nafata. Enen kam ɓernde wawata deɓugo, amma ko ɗume fuu to a wakkalnake dow jawmirawo a hokkiti Allah ni haala timi. Goɗɗo on gaɗanɗo itikafu o wari o nasti kode al ukufu ɗo al lusum lismago her julurde, lusum man bo wi a kayo dole aɗo joƴini a wallini tapiyel maɗa a fotayi ndimboɗa, na noon ɗo fuu nde ɗo fuu ɗum fuu ɗum julurde. Allah wi wa antum akifuna fil masajid, fiiɗo zarfiya bana ɓe mbiyata hunde ɗo complément d'objet de lieu, na noon du to kanjum ɗo zarfiya ɗum zarfu zaman, wodi ko ɓe mbiyata zarfu zaman ɗo kam je wakkati, zarful makan bo ɗo bo je nokkure. tanke to aɗum nder julurde ɗo a déplaçan gara ɗo, a déplaçan gaɗa ɗo, a nafan ɗo, to a tawi a somi jaha nafa to, wala patna ɗum nder julurde man ɗo tagi. Wurtago yaasi julurde man ɗo on woni noy sey laru. Goɗɗo hanayi o wara oɗon itikafu o sugloro kujeji goɗɗi feere ɗi nafata, hani ɓe tawre ɗume a nafan, a ƴewnoto inde Allah, a waɗan zicri bana gonɗen ɗo. isa hadar annabi joyi isa marartum riyad al jannati farta'u, to on ngari nawre aljanna, nawre bo en andi babal mari noy, babal mari gene, o windure ngam ɗo wala ko hawti en sey haala Allah, wala ɓe taari en bo sey malaike. man salaka tariqan yaltamisuhu fihi ilman, ko moye nasti laawol oɗo ɗaɓɓita ngam andugo Allah, sahala llahu bihi tariqan ila aljanna, Allah ɗo hoynanamo laawol yaago aljanna. majtama'a qawmun, yimɓe moɓotirta fi baytin min buyutillah, ɓeɗon jooɗi her suudu Allah, yatluna kitabahu, ɓeɗon janga deftere maako, wa yatadarasunahu baynahum, ɓeɗon jangade bana jangeten ɗo, illa nazarat alayhimul sakinatu, de'irre jippoɗo maɓɓe. a faami du wa haffathumul malaika, malaika en bo noy gara pilitoɓe, wa zakarahumullahu mimman indahum, Allah wolwana ɓe ha wonɓe ha malaul ala tun, wiya nda yimɓe ɓe wala ko joƴƴini ɓe sina gam dalila noy, dalila am ko jooɗinde ɗo inde Allah tan en bolwata. ɗo on ɓe mbiyata majalis zicre, nokkuje ɓe gaɗata ɗume zicri, nokkure ɓe ƴewnoto inde jawmirawo subhanahu wa ta'ala, ɗum woni hunde ɗo man dagoto. Kanjum mi wi en yo goɗɗo on to o naafa o janga qur'anu mako, to yiɗi o waɗan o heɗito dars, oɗo waɗa itikafu man ko oɗon nder noy, nder dewal man woni ɗo kam fuu daggi. Amma goɗɗo noon wurto ngam haala mere noon, walla bo a client wari wi o se an be hoore ma noon ngara, sina noon o sodata mbiya yo kayi ɗo kam client ɗo wala no mi sendira be mako, jummoɗa jaha gaɗon affaire ngara loroɗa, na ayina itikafu waɗay. Bisimillah. Naam. oh
takam hattu man ɗo won mission en woɓɓe man mbi to ɓe bangri banni man ɗo ɓe dañata ɓe ngari ɓe dañi ɗo mbi fayin bo ɓe dañata fayin hunde ɗo hunde ɗo mi famay haala gadduɗa ɓe dañata ɗo accu mi jaabo gotel to mi jaabake fayin ƴama feere ngam wakkati maji ma yama he ata ƴamol derirawo meɗen dagoto goɗɗo on julɗo o ɓaŋa debbo on gonɗo nder diina mission na naɗo na deydey jawabu men artuɗo kam en jaabomo pamtinen nder julɓe ma ɗum ƴami en ɗaɓɓitayo kulo Allah annabijo men sallllahu alayhi wa sallam wi tunka ul mar'atu li arba ɓeɗo te'a debbo gam kuje nayyi critére ji ɗo ɗi lattiɗi nayyi aran li jamaliha gam garol mako ɗiɗaɓol li nasabiha gam o ɓi wayne tanirawo wayne tataɓol man li maliha gam jawdi mako walla o woodi jawdi noon walla bawa mako maayi o roni oɗon mari jawdi nayaɓol man li dini ha gam dina mako annabi joyi fasfar bi zatir din ɗaɓɓiti marɗo dina taribat yadaka jungo ma furɗata gam annabijo men sallllahu alih w sallam wi wari fe har athar ihtaru li nuɗafikum fa innal irqa dassata cuɓane ɓikkon moɗon ɗo dadiraɓe kanjum arabjo feere nde o arti oɗo wi'a moƴƴere nde o waɗani ɓiyi ko en o wi aran kam tawon mi suɓani on dada mi yahay mi dañi on jaalu en nanon ngam wawan goɗɗo on hocca debbo nin noon o yaha o daña ɓikkon kon gurto ko ngala ɗum feere kanko on o yaha hawra ɓe ko o dañima fayin o waɗa kallungal ngal o waɗi ko ngam o anda ɗum ɓiyi ko ma o fotti waɗan na waɗata waɗan o yi arti aran kam mi suɓani on dada tawon nden ɓawo ɗum o fuɗɗi tokkitingo mi waɗani on kaza mi waɗani on kaza to debbo ɗo ɓe cuɓtan ɓe cuɓtata bo ngam garol noon kuujeji goɗɗi feere ɗo complément on premier kam a laara o woodi dinana ɓawo ɗum a lorto a laara garol to a yiɗi a laara kanko ɗo oɗon nder zuriyawa cembingana ngam to a ƴummake fuu to a ɓangi famille man ɗo wartinoy famille ma an bo a heɓanoy a teddinoroɓe maɓɓe amma premier kam haala dina ɓe darta amma jawmirawo boluɗo ha qur'anu ha suratul nisa ɗo suratul maida guilmigo na nisa nda aya اليوم أهل لكم الطيبات ودعام الذين أوتوا الكتاب هل لكم ودعامكم هل لهم والمحسنات من المؤمنات والمحسنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم محسنات غير مسافحات ولا متخذي أخدان دارو آية من دا كدو الذي اليوم أهل لكم الطيبات هنديرو الله دغنا ينكو جينيده ودعام الذين اوتوا الكتاب هل لكم نيامدو يمبه هكابه دفته kambe ben woni yahuda be nasara daganake on wada'amukum hillul lahum ñamdu modon bo daganake be wal muhsanatu minal mu'minat huwa be fago e mu'minin wal muhsanatu minal ladina utul kitaba min qablikum e huwa be fago e hokkabe defte ko arti on hado aya kado jawmira wolwani kado na o solni en bawi go bangebe nder laru to laru waɗi amma na hunde na ananɗo ko annabijo solni en kam ɗaɓɓiti debbo marɗo dina mbimami kangol woni ngam o fasfar bi zati din be man o timmini subtu o waddi nda ko ɓe ɓangrata debbo ɓe ɓangran debbo ngam o wi wayne o ɓi lamɗo o ɓi kaza ndaw kam na dardia ɓe ɓangan debbo ngam jawdi bawama ko diskuɗo no acci jawdi ɓe ɓangan hunde ɗo ɓe ɓangan no ɓe mbiya goɗɗo on ɓe ɓangan debbo ngam garol amma kuje tati ɗo fuɗe pat ɗe timmani yimɓe noyi lamɓe ɓe yetɓe noon ɓe ɓorti ɓe ɗurna walla wala timmi yimɓe noyi ɗon mari jawdi ɓe taƴi ɓe ɗon ha dow duña bo ɗo bo timmi du on meɓɓey go nayejo boɗɗo na goɗɗo on ni o mari duuɓi
irin ɓandu kusel woni ngarol ɗo. To a ñaami a haari ma a ñamni ndu ma a wujake ma a warti a boɗɗo. To a weelama ma mi yiya mi meeɗay go beelaɗo bo noyi boɗɗo. Heɗo bo ɗum kusel. To ni kusel tan a tokki a wi a ɓangi kusel kam ɗo ka wala ko gaɗɗa. To ngam jawdi mbiɗa a laari kanjum aɗo bo wala ko giɗa. To ni to ngam darja nun giɗa ɗo bo wala ko giɗa. Laar ngam Allah ndara ɓaŋa. Ngam ɗo a heɓan ko daña. Debbo ma ɗo kañum jogoto ɓikkon ma ha saare. En pat na calaje men ñalleten. Goɗɗo feere ɗon ɓiyum heɓata minute 10 be muɗum ha ñalde. Wakkati o wurtotoma ɓinguel wala ɗon, wakkati o wartoto bo ɓinguel ɗani. Sina asawe alat ɓinguel yiyatamo masam. Goɗɗo feere nder nduuɓu ɓiyi ko en ɓurata yigo mo nde 5 nde 6. To ni a heɓanayi ɓe dada kam toye ɗum woni. Ɓe mbi en ɓaŋa. En ɓaŋa rewɓe on lattiɓe yo Allah wolwani ha ɗo utul kitab goɗɗo te an ɗum ɗo dow to goɗɗo man o ɗo ñama. Hab hande ɗo goɗɗo wari nasti dina silama oɗo be debbo mako o habdi kanko ka wari ha o nasta amma debbo mako ɗo dow dina mission man be dada ɓiyiko en kañum sari ɗo ŋa'ini mbi'en mo o habda be mako kanko o nasta dina oɗo man oɗo yaha wolwango mo be woɗugo comportement mako kanko bo ñalde feere waran o nasta dina man. Nayi tabitina walla tabitay wala goɗɗo feere ɗo man ko Allah dakni ngaren mbi en haramun kam waɗata ko waɗoto waɗago amma waɗo nder larura moy ƴamiyam man ɗo ɗum waɗoto amma nder larura ɗum warta na nder hunde suɓande kam a julɗo ɗaɓɓita bo noyi julɗo ɗaɓɓita bo kulo Allah ɗo kañum ɓurata ngam keɓa ha ɓe mbi laar ko ɓaŋa ngam keɓa ko daña non ɓe mbiyata ɓe fulfulde bo non du to dani on ɗum woni min timmidirayi ta on min timmidirayi ha min ɗon hunde ɗa en paami ɗo kam to naka gota eno mbiɗa jokku haala maɗa. mbimi gorko on o julɗo silmini ha mission ji o ɓangi ɓe ɓangri goo banniman baaba ɓingel debbo man ɗo ɗo nder mission sali ɓangal man sali ɓangal amma bappa amma bappa ɓingel man ɗo o julɗo oho ɓingel man deddiyama ɗo waɗi tegal haɓɓani oho hatton man ɗo won mission en man luuri o bolwi haalaji diga ɓikkoy man diga ɓingel man to ɓe teeri o mayan o dañata ɓe ngari ɓe dañi bo oho ha ɓikkoy ɗiɗi o wi goɗɗo man ɗo nde o bo hooci debbo on gonɗo nder dina nasara kanko go o teƴi o yiɗi teego o silmini on man nde o silmini on man ɗo baba be dada yiɗa ko jooɗi fuu to goɗɗo nasti silama kam baba be dada kam noyi o ɓurnal ka fuu na jaɓata ɓe keɓi bappa noyi haɓɓi tegal man ngal waɗi ngam dalila maɓɓe kam nana tegal kam mbiɗen yo ngam dalila maɓɓe ka o accata dina na o joɗata ko bo noyi wala tegal waɗi amma wiigo ɓe yaman ɗo mbino ɓe dañata kaza o mayan ɗo o bona no ɓe karramo no ɓe kulniramo ko jooɗi fuu banni duña man ndu woni subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka